oɗo sare toujours kam ko ɗo tan wona hayko luɓataka tan ha artir ɗum place mu. Jogiraki ay mi jogitaki ma ñam fofɗi hande mi ala hen hande ko hande woni hande an sa mi ñaman gosi tan ko biskit ko ɗum gurami min e adunam a pari mi jograni parde aduna an noon ko wiyete debbo ala woni ko hande gandi an ar jogi woni an sa yi ha ande mursos ko à cause de galla mo hande parce que Allah hankkani no hokkani towɗa kam ko mbeɗa woni cukalel keccel ñulel to ɓiɗɗayam fof kasam ne yalta towɗa kam ko worɓe ha kewne ndewe yam no mbiyetaɗa kadi mbo ƴettu ɓiye ndendina bagage makko ɗum nin onon fof jahon futela merde gallam on nani mi ƴewtay wallahi mi ƴewtima ɓiye ara way nowre ɗum sa yiiɗi cakkoɗamo walla sa yiiɗi mo askoɗamo min kam mi pari hen si wiya ousubillahi min chef amara jim reno seyɗani naɗɗo e ma o min mbeɗa sottuma bone an kadi iblise kokkuɗa kam ni wona hay bone min hoto ɓiye moni ɓiyenene nder sa yiiɗi nomina jaaha ballamo fewnude bagage makko futtele ka onon ɗiɗi ala sa série neɗɗo kam holata ɗum galle bamum ɓiye ko bemɗo enene yaade galle babou dialal ɓiye ko bemɗo ani ɓiye nandi lemde
Mo,